এই আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু কো সালমিন্দ এ জুরাদ এ ইয়াফনাদ এন কেবি নদ্দালি কেউডি বিডি এন ভিডিওজি মাদ্দেন দে বাদ্দি লাবাইন এন হেভি কো জিরালি এন্ডার হেন এই কো অডো মিক্রো বান্নোমি to o wuɗɗi kam se les mannamumi jomi ƴeew somi ɓallini ɗum hunu kam mi ƴeewa sene laaɓa nde wonno kala nde pinɗen sagoji meɗen ko jannginde ko laaɓi nde wonno ko laaɓi ko tan laaɓi ko laaɓani ko laaɓani sa yi ñalawma o addama jamma addama ɓe nandani mbaydi ñalawma eɗen gandino wayi jamma eɗen gandino wayi kono noon kamɓe ndendata anne ko laaɓi laaɓani yaadata so laaɓi ganden ɗum to ɓifirto so laaɓani ɗum to firto laaɓi laaɓani yaadata koma won tan laaɓi walla laaɓani wadde en kollama laaɓani wadde batten ko laaɓi ko mbele laaɓa joni noon kaɓorɗe men ɗe jogiɗen ɗe ko kaɓorɗe peeje wona kaɓorɗe kadi eɗen mbaɗi erango e saha fof faade e moɗon wonande jogitiɓe kaɓorɗe bawɗe wallude ndeɗo jangde ha jangga yo wallu julɓeɓe no jangguiri enen mbawɗen ko son pini garen jangguinen ɗo mbawɗen hadde ko jannginde addata en ɗo sen jooɗima ɗo addi en ɗo ko jannginde kono seɗen janngina noon ko fodde men nde poɗɗen nde ko hen poteten so laaɓi ko noon so laaɓani ko noon saabu ko ɗum jogiɗen haa noon allah adda goɗɗum ko ɓuri laaɓde ko jogiɗen ko ay ngel ɗo yenne ko goɗɗo soodan en ngel ko goɗɗo soodani en ngel neldi en ngel kadi on cooɗɗo o jeyaka e dental heeboom o jeyaka e dental heeboom kono o waɗi hen fodde makko oɗo atata gooto ɗo wonno ɗo kanko soodnoomo taw on sahami haalɗo ha tampumi kono allah addiri moƴƴere mum e yurmere mum koye o junngo oɗon te on ala e dental he kadi ko jolfo ni kadi ko jolfo nande a faami ɗon neɗɗo kala ɗo allah hinni ɗo heɗata jingoɓe heɓe nanɗo taw ngala e dental he ko toon keɓi yenmi ballal ngal ɗon ballal mi ƴetta ngal mi watta ngal e dental he taw o ganda on jiyata ɗum pamata ɗum ni ko ɗum saabi oɗon mbiye onon wonɓe hen ɓe wonduɓe amen e ngal ɗo gollal hoto gaccirimin golle ɗe ko golle men ɗe ndinduɗen so jiyamin garamin kaalon on ɗe ko wonde so arani amin namdeɗe deke namdiɗo hunde ene jeeya e nden hunde sinno mi mbaɗan tan wasa namditede min ganda ɗeɗo golle ɗe mbaɗata ɗe deke ɗe jahani kono amin jiya kala nde min piini amin jiya aroɓe hewɓe ene mbindo ene mbiya ko yiɗɓe jangude pular ɓe hen gara mbindo mbiya ko yiɗɓe jangude alkule qur'ana arab kono ko ɗoen kadde e mabɓe añiya ɓe naati nde ɓe deƴƴi ɓe ndeƴƴi minen kadi min mbawa tan yaade yimɓe amin gultinma ko kalnoɗa saabu kala garɗo ene haalana sarɗiyiji wi eyi nani jaɓi ko gollowo kono nani jaɓi nde ko ɗon min natti yiide joomum ko ɗon min natti yiide joomum ene hen woɓɓe hen duwal ngal ne udditande eɗen gandi dental diine waɗinɗo greve hanon allah waɗi korka rawane kisa yimɓe ñakti en yen gartu e gollal jaɓanɗen ɓe ɗum gartuɗen ɓe gatti e mbaadi hesiri goto kala wi yo wood no waɗira
yo waɗe kala jiɗɗo nadde hen wooda ko waɗi on saaha noon tonga wiya ko ɗum ɗo mbaɗaton kala garɗo haalani ɗum holko jaaboto eyyi nani jaɓi kono Allah woni seede meɗen Allah woni jeewo meɗen Allah woni keɗiɗo en nde ɓe naati nde ha ñalawma hannde oɗo mo kaldeten ɗo ñalawma hannde ene yaara e nogase jeeɗiɗi lewru joyi ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ha joni mbuɗumeɓe aranɗo hem hitande timmude aɓe natti aɓe deƴƴi aɓe deeƴi aɓe natti aɓe deƴƴi aɓe deeƴi kono Allah jeyndere mum ene waɗa hen saaha jiya woɓɓe naata hesɓe mbaɗa hen hunde golle jokka walla woɓɓe nan toon ko jingoɓe ɓen saaha gadda so gaddi kadi golle jokka kono golle men ɗe ganduɗa so dartima en tina dartima nafata ko yimɓe darano ɗum kono golle baaɗe ni yawata tinede yawata andede ko ma majjire en ko nden gandeten ngal ɗo gollal ko yahanno e dow muɗum eyyi wona wasu noon dental diine kam ene walli dente kewɗe dental diine ene walli dente kewɗe dental diine TV ene walli nokkuji kewɗi ɗum noon wadde ɗon tan ene jarno yimɓe gara jinga ɗum saabu teskede ko nangete toon ko nangata ɗum ko accude haaju mawɗo joɗono ɗum aɗaye ɗo émission goto fodde heure ene jooɗana ene nangue ha timma yetto on toon oɗon jiye journal RFI o amin nangguitomo fodde makko ko capanɗe tati minute wonata so woodi min jooɗo min nangganon ha laaɓa cer min nuldo on ɗum to gonɗon ɗo yetto on ɗon ɗum ɗa ko journal radio fulɓe min jooɗo waɗa saaha mbaɗa journal maɓɓe o fodde 40 nangam 5 en min jooɗo fodde ɗum ɗon amin nangguito min nangguito laaɓa cer yetto on toon ɗum ɗa ko radio piindi journal maɓɓe o soɓe gaari min nangguitono on ɗum kadi oɗon keeɗi oɗon jiya ɗum wa saaha mbaɗa 30 wa saaha 30 seeɗa amin jooɗi fodde ɗum ɗon amin nangguito min gayna min totto on ɗum ɗum ɗa ko onel piindi wonno radio min jooɗo fodde heure bawɗo walla heure e nangam min jooɗo fodde muɗum amin nanga ha timma laaɓa cer yetto on toon o jiɗum toon joljole ara min jola hen min nanga ɗum ha laaɓa cer yetto on ɗum toon e gueɗe goɗɗe ɗe kalatako e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe nan toon cibi jam jam en nan toon ande pilen paccirene en e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe radio ji goɗɗi ko mbaɗata jewte mumen min nangguito ha moƴƴa min pewna ha feewa laaɓa cer ala hay hunde heɓa hen cikkata mataw ko radio to liggotomi mi habri ɗum laabi limti limtinɗi min mi liggaki e radio ko gallam gonmi soɓene nanga ko gallam nangguittomi walla mi nangguito e laawol kala ɗo mbawmi wonde mbeɗa wawi nangguitade ɗum ɗon kala ɗo mbawmi wonde so e gallam gonmi mbeɗa wawi nangguitade yetto on wettatno on ni on jiiɗo yenne jamiɗo Daka nde on jii ɗum kono laawol gomi faade Daka kono on jii hay hunde mankirano e laawol he ayno ardanno journal ni yettanimo on noon e laaɓi catto koye laawol gonmi woni Daka ha Daka sakima kalde pinɗon oɗon jiyam noldo on journal uji ɗi no ardanno ni te koye nder yimɓe gonmi guulalanto ha keewi kono natani hen ene nanga ha feewi yettino ha feewi ha e gueɗe Daka fuɗɗima ha Daka saki on ji oɗon nulda ko wonno Daka guila fuɗɗore Daka ha Daka saki on totte ɗum ha gasi ala humpe enen hay hunde ɗum ɗon tan jaranno wallude joomumen ha e ndaren on on son pini ndewa toon koye dawi moɗon e haajuji moɗon min gacca haaji min lomto on ɗon jahon golloyɗon min golda min gollo
onon gonto do gollo onon ko ton gondo do gollo min min gona ga min gollo deden gonon golle goto amin gollo do gollo amin gollo mi haalidu no maaye onon jehun jonno do kal modon bado de posuji modon minen min keddoro wiyede on jaarama jokke golle min belti min do korto cerno jokke golle min do korto cerno addani oto addani oto addani holno jokkorto golle dum namdi mon cerno en bi yo golle jokke en gadda ko jokke le do korto wana dum non moje ko simo sen dindi golle en haani bade hen ko wita yurmede ko aha beede ko yimbe no amen ni ko nyaamobe ko yaroobe ko dum haaju yen wadde be darni men haajuji meden kadi ballembe tawde goto kala goltodo e meden odon gani numero mudum dokkondum suturo taw hay gotinani yetta seedel am biya ciara jaggudo wala kaare jaggudo taw suturo dokkam wotro golle mako jahoje de ha so golle peewi ko anji sabu so arani ma hatto dum jeyana namdo dum da arani dum da arani ko addu ko woni ko jawdi ndi jawdi non ko ndi ngaddaten denen dum baran no nokkel gotel ndi nokkel ren dum don ko dum woni golle golle ko ma jogo peje kora en jeya wifi en jeya connexion battede en jeya dum to ko heewa e tonton kala pindo ko jid jangude ko mi jangude an non ka jid jangude a watta alarba ka jiddo jangude a watta lewru te jangoro mo ko neddo ala jawdi dawani hirndaki o soodo connexion addan ma an daw kintodo hawna gi sharo en haw yumi an fonno arde ballam kanko wonno ma ha jalta e majjere mbatta yide bindol ada winda mbatta yide bindol ada winda mbatta yide bindol ada janga wala ma non an ala nyelomo dawantamo ndawa dawol hande keba hunde biya de hunde hande wadu orazman wala wew ko sereno baga nodda mudum wotra golle makko to ko jom galle ko jom golle wadde baro ko min kedana mo hen o wawa dejje o jangindi so jangina naka wi o do yida jangindi sa jangini ni kadi non ka tanji lawol janginda ko ma jorada jangina sa joodi fodde erji tati nay joyere jangina wala erji nangam ara jagga kabruji ara jagga tafsira qur'an ara fewna kala huwa ma fewna yetto on ton on jiji wosa buji da tiwa na wano ni wosa buji gadandi ina na wano ko hewi lawa ko yetto on jones budi 16 nata kadi on jere peja godde min dewe majji hanne jiside kadi min jagga haram gayina kadi yaltine do on to nanga do kadi nawte kadi goddum kadi fewna kadi hafe bojjite ha hawro yetto on nanne wadde tablo yetto on ganda dum do kedda jaaju kedda kenno ya goddo kedda hangena kenno ya goddo dum non ko ballal ngal ballal non ballengal ngal ballal ballengal dum ko jeerede den jingere jingine dum so goto bo wi'i ni alaami waawa an ngata wi'an non denata dum tan wi'an non wi'an waawa wi'an waawa sinna habna waawa ana tan ko a yi be yidi be mi kalanda mi da e bismillah ko fidal mi jabi bida mi nani mi jabi nata ran pirta nan de debbe to ka julno bida julno wi'a su hali kongol yo gollungol dum ci so julno wa yi ran kala min pini amin teskiti du amin gadda ala jamma ala nyalawma ala dungu ala ciidu ala kawle ala hayti haysan challani on kattata ko min ni sabu no ardana noni nota ata dum no wadde dum ko sembe alla e ballal modum dubi jeetati eden gollondure ngal do gollal de ko wana mere ko sembe alla somi der hen ko ballal alla somi der hen sino wona ballal alla tawno dum taw ko boy on yido gawal kay balama kadi ni kay ngara nyakto jokka sino nana alla darto ko alla ko darta ko alla ko be tan fay no ko alla umminen wona ko ngardi alla min ngori ma alla min ngari modon sabi alla min jodi min cabbi on e mbara non
Onun kadar gayin muhtar sebi Allah. Vadden denden dendinin ko dawal Allah addi en do watan yidde halde hande ko nyalama tan yidde habrode en wonde galdo men gollal ko gollal galdo men gollal ko gollal donno gollal nan andete ko gollal ko manga natta wodde ay huude kala ko jiida tan yebuma ganta satti tan ko nyane chat cirda hende ko sa wonde mudum ballimama hanka jefo ko taytay anda na watte hayettoma ko nan gannori warane watteni tampere wonde hende ngaldu yaade ko odo ko tampuro ndeke e ko wadu tampere de ha hawmay bo wiite han kala ma niya o hon gendi yanke meden en kewani tuppita demo ko mo utto e jomu tan garen hanka de dan kala ko niyo wano ko niyo wano ko niyo wano taw do wurde e mende en jabata nadda ko halanta en ko en jabata tanta ko halanta en ko o ma halana en nafoore meden na batten ha kisen na batten ha ndelen na batten ha keben kono ala nanataaki jabetaaki so hatti wode don non hankali o maayi o ubbaana der leedi hankali ngaren pewen yejirande fewne yimbe ngaren be kitaane fo yo wadana naam wadana kamilaaji nangam nangam ko ni o waano ko ni o waano te de wurde emende en biyan non de wurde emende en kalani hala makko en kalani hala makko o may tan fudo tan gobara hala makko ha burtina ko wonno makko hala e makko ha burtina ko wonno e makko hankali kalani makko ha burta ni go ne waano ni hokki tan en kala ha kalan ko burti ko wonno e makko taw ko ko kalta ko e jenna dum ala makko kono yidan tinne binde wonno ko moddo ko ne waano ko teddudo ko moonjo ko nangam ko nangam ko nangam tan ñaawa gootel hina ngadda otooji ngaara ngadda maarooji dey kutta ñaama ngayna njara pija ko wata gasi ɗo haali yo hokka nande faamde ko wiyetee ko ngaree jingge ngaree mballe kaɓorɗo sono ngoodi to nulde min ɗum tan wiyi on kaɓorɗo sono ngoodi nulde min min mbi on kaɓorɗe kaɓtorɗen ngal ɗo gollal kaɓorɗe namdi ko kaɓorɗe ko haalirde moƴƴere tawaɗen kaala hen en gila joni ko ma ɓayi hokam ko mi ƴeewa sen laaɓira noon so laaɓira noon mi wawa jangginde haɗam jangi kadi wasa laaɓde kadi wonta kadi en gurani en tampi en jangini en tampi tawettata kon yo Allah hokku en nande e famde ko numéro mo jiɗɗa natirde e galle he golle he mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasap o gara kaala ka jiɗɗo jangude so pulaar kaalanamin so alkulle qur'ana arab jiɗɗa yiitude gara kaalanamin mi mballuma hen mi wiwanon pulaar mi jangginani pulaar min jangintimi on ko biirol ngol holno mbaɗanmi ha jiyon bindol ngol holno mbaɗanmi ha mbiyodon bindol ngol sa yiyngol a watti windoto asirte moƴƴere ko ɗemgal ma ngal kaalata kala ko kalɗa e maggal ne windo kala ko kalɗa e maggal ene windo ɗum noon wadde sa jangguima gayni aduna gandama gongalngal mbawɗa ƴetta ngalɗo ma gandal mbiyodangal e ɗereji mofta deftere arta ayi a dañano gandal ngalɗo gandal koye mamiraɓe ma keɓnoɗa wala koye seerema ma keɓnoɗa wala keɓnoɗa koye woɓɓe woɓɓe ngalɗon gandal tan mbinnata moftangal wala ngara kaalangal wiro mbinnagal gandal jogiɗa ngal haalangal wiro mbinnagal jangoɓe jangal ɗum gandal ɓeydorto kono so heɓina wurti gandal ma ɗum ala gattam gandal yaltinte dokka julɓeɓe an a janguno a jangoyno jangiɗa mbawɗa aan sa arti jangu wawnu faam fammin famminamo jangginta ha faama hoto ƴewa ko debbo hoto ƴewa ko gorko hoto ƴewa ko suka waddama ko tan hawa anda hawa jangga o wawa ɗum hakkume almuduma almuduma o jangjam hawa wawa jango e jam somo winda o winda ko selli somo jangga o jangga ko selli ɗumon jangde ɗum noon wadde ko ɗum tan umnine wona goɗɗum wawi yidde haalde
ala dum do ko odo video ko hatra ngaron darnde darane de ko darnde men ele fo dendinde ngaren denden darde e mayre jengenen de bawen folde de do golle jonon mi jeewa kadi so tawi haaka laabi tawde ngolla kam itti kam mikuro ngel ballinam ha sar hunuko meedon do jeewa kadi holna wayata so tawi laabi cer mo mi andu so laabaani kadi on saha kadi jeewen kadi peeje godde enen kande pinden eden jeewa peeje kande pinden eden jeewa peeje kande pinden eden jeewa peeje deedo peeje non ko peeje dendeteede goto jeyaade e fo dindi peeje de goto fu adda feere muɗum de jogiide jawdi adda jawdi muɗum koye feere hejiya jogiide kaɓorde nuude kaɓorde koye feere hejiya sabu ko adare ko addata ɗum haa tawon ko ko ma rewa e karelle he ɗum noon ɗen karelle so ngala no mbatta hay toon ana fini a sabbima jangde yo arema en dañani constitution en dañani courant en keɓani wifi holto ndewa hayettoma saadi kam téléphone les caarande min nangani hannde a adda kadi jangguire ɓeyɗo ngari ɓe ceera min jiyani holno hittaka addani a addani peƴi tan deƴa heɓanan ɗo ngara lesto i ɗum dara hannde ñallide i ha jeyan to ta mbuɗum aranɗo mbuɗum aranɗo ɓen joni to wiyete YouTube to YouTube to wiyata dental dina TV ujunnaje jeegoma neɗɗo pawɗo noon to mofti ɓen fof so jengani ngal ɗo gollal ndewoni wona ma co kaɓata kewɗe kaɓata ma keɓo ujunnaje jeegoma neɗɗo e capanɗe ndendi hen hunde mbaɗi ɗum e caisse on caisse wona ma so kaɓotoɓe kewɗe ne kono ala gofeere ko min wona min haalda ko woto ko anduɓe kaldete minen min kalda a miskino allah o ambru alɗude annda tan a miskino allah o mbuɗuma ngo joguiɗango ko ngaalu waɗgu hen hoto yaw mbuɗuma mbuɗu ƴettu ko joguiɗa ko lomba hen ɓuuri hay batte ke ma taw so yimɓene kaale hoɓɓeɓe ma haalde hen ma haala hen kono sa deƴƴita deeƴi mbuɗuma yiyaka ñaya haalde ɗum ɗo yiyaka ɗum ɗo arani tan aɗa haala ɗum ɗo laaɓani te ko laɓɓinde ɗum ko addani ha laɓɓine ha laaɓa en hawnini en hulɓini heddi min mbawi ko haalde mbawɗon ko nande nande tan wondata koye jabde jabde wonda ko gollude miani mi jaaɓi a gowani firtan hay batte so wi miani mi jaaɓi gollal min jiiya a gollat min jiiya kitamin de an toma kon somin kaali ayko haala min jogui somin kaali haala ka an jogui nande e jabde e gollude so wi a jaaɓi a gollani min gara min jiiya awonde jawdi min jiyaɗe awonde kaɓorde min jiyaɗe ayni ko yiide min joguiti eɗon ngala min kaala kaari addi naggam kaari addi kaari addi eywa kono sa addani aɗa wiya addi ɗo kala gadduɗo hunde muɗum yettiyo min so suka so mawɗo so debbo so gorko kono mo addani min jiyen amo addani min jiyen min jii ko gadduɗo kala gadduɗo min teskima ɗum min bindi inde muɗum min gandi oɗo ari jawrude ari wallude ɗum adana ko wawnirde e jingude ngal ɗo gollal ko gollalngal ndemuɗen wona goto jeygal ko fof e ndendigal non ndeweɗen jeyden mbawen folde ndenden jingen mbawen folde ken konu timmugu rokken nande e famde e jabde watta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara namdoɗa no natirte e golle he kalanda so welima gona hen awaɗa ni haalima ni foti hay goto foti sagirat hen andi yiddema awolma naata ayiɗa mi jokka haaji ma mi jokka haaji amen goto haaji ma ko jangde ɗumini min kaji jangude min kalama sede jangde nana jaaɓa golla anani a jaaɓa jantima an hoorema a haalanama awi eyi a jaaɓi anani
afirti aadi hakkume hoorema e Allah ɗum foti mbiya ko haalani ɗon wa hokkude nande noon e famde nanirde Allah jaɓirde Allah artude Allah naatirde Allah wowirde heen Allah e waɗde heen jawkalmum soobi Allah e rewa Allah ɗum foti wona foti Allah haalirte nanire Allah jaɓire Allah waɗire Allah taw wona yeengo kako mbaɗɗa e yeengo a paddi ɗum wadde Allah keɓa Allah min ko Allah uwawen anon gorremu soobi Allah heddi ko ngawa mbawnoo noon hay mbawal ɗon oɗon mbi on ngawa jinngano en hay mbawa jinngande on ngawa walno en hay mbawal ɗon ni foti yo hokke nande e famde ko musidɗo moon giɗo moon soobo Allah Yaya Ly kawa Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam oɗon jarra oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima yowaɗo jarlaɓe yafaɓe so haalaka metti goto kala e moɗon yallo yaafo minen ko haalde tan haalanan paamon ko ganduɗon ko tan kalanmi on siftinde on ɗum wona yennude hay goto e moɗon wala ustude hay goto e moɗon ala haalde gonga moƴƴi tan e sagal saaha Allah yamiri yo gonga haale so haalaka tan haale goɗɗum waɗen kaali gonga nanawa nana jaabo jaaba salto salto yo Allah wallu yaden wassalam.